kañum inchallah suudu baba miɗen koɗa joni Gaatchi inchallah fulfulde e ley radio yiɗodirde ɗo ɗum na winda e gurmankore na wi e radio Boye Ba min Moussa Amadou mi wari ɗo joni mari ɗo fami yi'a Hamma Mouhammadi en kafaki o Hamma mo wona Hamma Aidere o Hamma mo hamnaki gondal o Hamma mo suudu baba fusori ɗoogi muɗum e ley barke Allah inchallah o woni Hammadiji Ousmane ceyceyɗo o min mbiyata pamarel duuɓi kewgel duubiji ittel dukkuru moytel gonɗi jokkoyel goddi Hamma Allah junne balɗe o wi kam Moussa mbimi nam o wi ko foti waddudema e leydi ndi hande mbimi Hamma miɗa gandi yaade Gana ɓuttal gayi manggal galleji garuje mawɗe e galbe jaajuɗe o widde lawol Gana ka fiilake faga Moussa mbimi noon ni wori maƴƴini o yitere ɗum o wiyata signal mbimi o wiya accu mi anditi inchallah o wi hande e loofe ɗe Moussa mi accata naata e fulɓe en ɓe hande inchallah jiɗa tampirima jiɗa tampina fulɓe ɓe nayi dadday tafo gese puɗɗay guila joni noon saɗɗay ngel jiidumami ngel samide na itta ɗum inchallah ngelle mbimi hande Hamma ñiinde nawta kam yen ñande zabada quoi den waɗan seeɗa inchallah fiyan Gaatchi Hamma nantina pulaku fuu nantina pulaku pour bien de tapa Hamma Allah junne balɗe Allah hokke afo gurnam kañum woni cellal ndele mi narri Oumar Dukure o wi kam Moussa Bi Bello mbimi nam o wi kulle ɗe funa coode luuma so buuɗe heɓama so wona yidde ɗum ka Allah moƴƴini fa dow kammo Hamma Allah barka ko yiyata ko nangata ko kañum wiyete yidde miɗa jigi ɓoggi laaɓa deral miɗa ñañja seeɗa seeɗa inchallah Hammadou Ibrahima Toɓo na fiyana kam horde joni mo kali ko Touba ko wiyata kale base julde Isa en fof gattanama kulle e noppi muɓɓoye ye kulle Touba ko biyeteɗe kuttere albarka ladde bosugo fu inchallah haya albarka hitande fu albarka wakkati fu nantini suudu baba illa nde codanno mobile meɗen biyetegel fula donke ngel Hamma inchallah kañum yoɓi feccere majjum fu ndelle pula kumen Niger o wi kam Moussa ngel mobile na famɗi ba e jaaridi hikka ɓe mbi kam yahata paɗal biyetegal parado fulɓe meɗen Niger 14 millions ɓe mbi kam ɗum ko fu gaɗa kat
jarama Ousmane wi kam yarnangel kosam maggel hande inchallah. ala barka wuro jooro jappaga miɗo jewta yempobo sowande en fo miɗo jewta dawda kon jo en ala barka julaji mo Allah junni tawi juɗɗo balɗe juɗɗo dalle Alaji Moussa fatude ñande o wanno ɓangal nde ɓalinare fu waɗay jamana waɗa ha wi'e acce duko o wi kam dogara kam holle ko wawi worɓe acca duko nden o ñikki inchallah 200 000 o wi nangu ɗo ɓe acci duko ni piyanaɓe hodduɓe acca duko ni jaa pukkoɗa woɗi garimana wonɗon albarka Umaru Alaji Jooro Ruga e wuro Amiru mardaga tumbingel bamle jalluɓe jabanaɓe ɓe yeɗo addu Jooro e Yousufi maridaga miɗo jewta ñangal e jamɓe ñamdetiɗo femum ñaaɗal mangal ñande haaɓi wuro Adama laafa ɗo alabarka mi yitoyɓe fa benne do alabarka wuro Jooro Kancari poroɓe perali ɓoye mbuufay joni mbuttinaki e jukkunta mbuura ferde mbullaka mere mburtinaka dow peni abada e wuro Modibbo miɗo jewta sago Mobba Abdoullahi Mamoudou Mobba Abdoullahi munƴe Mobba Abdoullahi e haram karta kosaɓe nebam heɓi miñede sali ɓurede barke yo liido maɗa morceau goɗɗo hikka mo waɗani e morceau biyeteɗo mone garam na en accan jonka aɗa waɗa d' accord annande fay ha no sembe donc fo deminele voli min nana min nana sanne